bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon en garti hannde oɗo ñallawma dimanche 4 lewru août hitande 2024 habuji moon e ɗemgal Pulaar guiɗɗoɗen ko toon to États-Unis kono kanko Kamala Harris ene ɗamina ene wonde ko hawnaki mawo gasno suɓade hol gonowo jaadiɗo makko pour oɗo campagne ɗamina ene wayno ko ɗamina ko wonde ko talata garoɗo ene ko kanko en oɗon mo jogori suɓade maɓe puɗɗo campagne mabɓe. Habaruji men international giɗoɗen ko toon to Israël e ɗum noon ko toon to Moyen-Orient ma en jaa toon to Angleterre seppoji gonɗi toon oɗo saha joni kulɓiniɗi sibabunde sukaɓe tato waranoɓe taw seppoji gonɗi toon ɗi en wani ñaññani ko yimɓe immigré ma en jaa toon to Venezuela jehen to Mali caggal mo caggitorɗen toon to Mauritanie. ɗum woni titre jon ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni siftinde tan hannde ko dimanche 4 lewru août hitande 2024. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare puɗɗoɗen habaruji meɗen toon to États-Unis koko fati e ƴiwonde wiyetede débit oɗo saha joni ene wayno ko yettima toon to Florida ɗum noon ene wayno ko ɓe mbi oɗo saha joni kene wona 13 million neɗɗo wonɓe surtout e guure ko wayno Tallahassee, Jacksonville, Tampa e Orlando e wayno oɗo saha joni goni koye ƴiwonde mawde ɗum noon ko ƴiwonde nde ganduɗa ardude e hendu ono kamɓe surtout en gouverneur uji ɗiɗo état ji tati Caroline du Sud, Florida e toon kadi Georgia ene wano oɗo saha joni mbawi wiide wonde goni ɗum ɗo ko urgence service d' urgence woni toon sibabude ndiyam ɗam hewde sibabude kadi keneli gonɗi hen Florida kiiki ɗe wiya wonde kene wona 60 galle taw ko galleji gonɗi toon to Florida ene wayno ngala courant oɗo saha joni kadi ɓeydima hen kene wona 13 donc toon to Georgia ɓenen kañumenne natti jogade courant ɗum fof sibabude nde ƴiwonde nde ardi koye tuɓoji kewɗi ardi kadi koye hendu ndu kadi hawnaki ɗo e alhamis ma hendu ndu yettoye ken wona kene abbo e 100 km/h. hono kanko vice président Kamala Harris gandaɗo o saha joni ko kañum jogori wonde toɓɓaɗo yo won candidat pour woteji baɗoji ñande 5 novembre ɗum noon ko suɓade gardotoɗo États-Unis ɗum noon jogorɗo hawrude Donald Trump ene wayno ko ñalawma hannde o ñalli koye haaldude e yimɓe tato andaɓe kañumen goni oɗo saha joni hawnaki goto men ma ƴefte mo suɓoto pour wonde vice président soto laamin e ɓeɗon ne jeeya hen hono kanko Josh Shapiro gardiɗo Pennsylvania ene jeeya hen hono Tim Walz on jeeya hen ko gouverneur toon to Minnesota ene jeeya hen kadi hono kanko Mark Kelly kono e tugnade habaruji gummiɗi toon to hande to Kentucky hono kamɓe yimɓe ganduɗa koɓe mbiyata syndicat autoji ɓe mbi wonde ko ene wayno ko so tawi Kamala Harris ƴefti hono gouverneur mo Kentucky Andy Beshear ene wayno ko ala fof ko bawɗo hawde oɗon ticket ɗum noon kamɓe ɓeɗo kadi ko oɗo syndicat kadi ko yimɓe supportunoɓe walla ko yimɓe waɗnoɓe sponsorisé hono kanko président Joe Biden. donc tugnade konngol gummingol hono président oɗo syndicat biyeteɗo Sean Fain o ɗum noon haalluji ɗi o haali hannde e dimanche oɗo ñalawma o wi wonde ko ne woni ko syndicat ɓuuri supportude ko oɗo saha joni ko gouverneur mo Kentucky Andy Beshear walla gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz ɗum noon e wayno ko oɗo kamɓe syndicat o eɓe jogui sikkitare seeɗa wonde so tawi kanko Kamala Harris o ƴefti gouverneur mo Pennsylvania hono Josh Shapiro walla sénateur mo Arizona Mark Kelly ma ɗum wawa wallude ticket o ɗum noon andaka taw holko jogori wadde kanko Kamala Harris oɗo saha joni kono noon ko anda tan ene wayno ko yiyanome hono autoji ene payi to galle makko toon to Wilmington hono kanko vice président o ɗum noon kadi koye batu hakkude makko kanko candidat démocrate ɗum hono vice président Kamala Harris e kamɓe ɓeɗo kadi candidat ji pour goto maɓe suɓede pour wonde jaadiɗo makko andaka taw ko kamɓe ɓeɗo tato gayri toon kono noon ene wayno ɓurɓe haalede oɗo saha joni ko kanko Josh Shapiro kanko Tim Walz e kanko kadi Mark Kelly wonde fof ene wayno ko ɗamina ko kanko Kamala Harris mawo ƴeftu mawo haalan yimɓe holmo suuɓi ko adi talata ene wayno ko ñande talata nde ko nden o fuɗɗoto wadde campagne makko kanko e mo wawi suɓade foof toon to Pennsylvania ɗum noon ene wayno ko hannde hawnaki ɗo e suba walla kikiɗe janggo ma yimɓe gandu hol ƴeftaɗo
yo won vice président makko kanko Kamala Harris. Tonto Ohio hono kanko Sherrod Brown en wayno ko kadi mo jogui neɗɗo poɗodiro e makko pour wonde sénateur mo Ohio. ɗum noon wayno ko kanko Sherrod Brown oɗo saji joni famama wonde ko kanko hoore makko joganani yaade convention démocrate en kanko Sherrod Brown e tugnade kadi habaruji gommiɗi toon e ti équipe makko ɓe mbi wonde ko jogorani kanko hoore makko wadde campagne e Kamala Harris. ɗum noon kadi o jogorani kadi haalde ko fati e bilan mumen kanko Kamala Harris e kanko président Joe Biden. ɗum noon ko ene wayno ko au lieu de yaade même kanko hoore makko yaade convention parti démocrate en kanko jogor wadde ko campagne makko taw wawa hutorade haaltude taariki hono kanko Bernie Moreno surtout business aji muɗum no ɓe mbiri business aji mum caltiɗi e gueɗe position ngaji muɗum partude ko fate avortement ɗum ɗo fof ene wayno ko ɗum o jogori wadde campagne e nder publicité ji fuɗɗi haalde déjà o wi wonde ko kanko Sherrod Brown ɗum ɗo wona pour jingande parti gonɗo ñaama walla nano walla démocrate en walla républicain wona ni pour jingande ni walla yandude ni henna pour wotande président kono noon ko ƴeewde hol ɓurɗo wawde wallude oɗo état mo Ohio. siftinde on tan ko kanko Sherrod Brown o ɓooyi déjà wonde sénateur sakkiti ko hono kanko Donald Trump ene woni o wawi gembude hono neɗɗo goto biyeteɗo Bernie Moreno kañum o ronko jeeyanno ɗotoji pour yo won candidat banggue républicain ji hefta place makko kanko Sherrod Brown. donc oɗo place ko place mo ganduɗa ene wawi wallude kamɓe ɓe démocrate en continue jogade on hayso ko majorité so tawi kanko Sherrod Brown o wawi continue wonde sénateur. kono ene wayno ko haare mawde wonandemo kanko Sherrod Brown sibabude oɗo sa joni surtout ko wayno Ohio ko état gandiraɗo ko républicain ji e kadi kanko hoore makko o yiiɗa hutorade surtout gueɗe ɗe ganduɗa en kanko président Joe Biden surtout en ko fati frontiére uji tawde ne haale ko ɗum woni Ohio ko ɗum woni ko yennirtamo kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris. donc kanko Sherrod Brown o yiiɗa hutorade ɗum no foof o ƴeewoni koye ƴeewde peeje goɗɗe holno waɗiri campagne beela mo wawa hawde jiɗɗo fooɗanade heptude lefol makko hono biyeteɗo Bernie Moreno. hande toon to États-Unis tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to New York Times hono kamɓe républicain ji mbiyan ko groupe gonnoɗo nden wiyeteno ko républicain ji pour Biden e ɗum men ko yimɓe ɓe beltanoki e kanko Donald Trump surtout henne caggal nde hareji puɗɗi hakkude mabɓe kamɓe républicain ji won ɗum noon ko guilande empêchement makko tawni jeeya hen Liz Cheney en e yimɓe woɗɓe ha surtout henne campagne mabɓe primaire kamɓe républicain ji nde yimɓe wayno Nikki Haley en yimɓe muɗum jaltema kanko Donald Trump e wayno oɗon saaha joni ɓeɗon républicain ji mbino kene balla hono kanko président Joe Biden pour wawde hawde Donald Trump. caggal kanko président Joe Biden ko natti wonde candidat ko ene wayno ko hande dimanche ɓeɗon républicain ji e wayno ɓe puɗɗitima campagne mabɓe ɗum noon e wayno ɓe guinniti ɗum joni ɓe mbiyata joni ko républicain ji pour Kamala Harris. en yiya noon e oɗon liste ko yalte tiligi ko yimɓe ɓe ganduɗa en kañumen koyno meeɗi wonde candidat ji élection ngaji primaire taw ko républicain ji taw ko kañumen woni hen ko ancien gouverneur uji woni hen ko sénateur uji woni hen ko représentant ji taw ko gaye mawɗi taw ko yimɓe ɓe ganduɗa républicain ji andaɓe kono oɗo saaha joni beldani Donald Trump garti mo tuka makko kanko Kamala Harris tumnade kadi habaruji gomiriɗi New York Times. habaruji men international jahaten toon ko toon to Moyen-Orient en wayno ko ha hande ko fayre mawde woni toon to diwan gonɗo Moyen-Orient en wayno sibabude ɗaminede hono kamɓe Iran walla yimɓe ɓe ganduɗa groupe aji liggottoɗi mabɓe kamɓe Iran wawde yidde wonde attaque de Israël. ɗum noon ko ene wayno ko délégation ngaji nen continue ne doga hakkude ƴewde jaam hakkude par exemple surtout kamɓe Iran naɓe e kamɓe Israël naɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko e ñalawma hono kanko ministre des affaires étrangères mo Jordanie o yettima toon to Téhéran o wawi kadi haaldude cuɓaɗo ko sakkiti ko henna yo won président gouvernement toon to Iran. ɗum ɗo fof ko ƴewde wadde maslaha beele Iran wasa attaque de Israël e ɗum noon ko ɗum woni ko haalte ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères mo Jordanie e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko Benjamin Netanyahu gueɗe ɗe waɗata ɗe oɗo saaha joni wona gueɗe balloje pour ko fate jaam yo dañe toon to Palestine e surtout ene continue waɗa gueɗe ɗe ganduɗa ene waɗa yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe ardiɓe Hamas walla ardiɓe Palestine naɓe walla ardiɓe Hezbollah ɗum ɗo fof ko provocation ngaji
ko même kadi haala hono kanko président Joe Biden e nder konngol ngol haalde kanko Benjamin Netanyahu tungnaade kadi haalluji gumiri toon to Maison Blanche o wi wonde ko Benjamin Netanyahu gueɗe ɗe waɗata ɗe oɗo sahaa joni wallani peeje dogateɗe pour yo jaam dañe toon to guerre gonɗuɗo hakkude Israël e Hamas surtout continde ne wiide continde toujours ene wara yimɓe ɓe ngannduɗa ene taw ko ardiɓe Hamas walla même bombardude nokkuji ɗe ngannduɗa en taw ko civil en goni toon ɗum woni ko kanko président Joe Biden haali ko faama tan kadi toon to Israël ene wayno ko kamɓe yimɓe ɓe ngannduɗa koreji mumen e nangga oɗo saha joni ɓe jogui mettere mawde kadi kamɓe koye mabɓe gumminima joni peeje goɗɗe pour wonde ko famɓe ene wayno hankkadi ɓe mbi wonde koɓe paami wonde ko Benjamin Netanyahu wondaka yimɓe mabɓe nanggaɓe ɓe wondaka même hay yimɓe civil en warateɓe soit Israël naɓe soit Palestine naɓe warateɓe kañum wonda tan koyo guerre continue par ce que ko intérêt ji mum personnel ɗum noon e wayno ko seppoji kadi nene continue wadde toon to Israël surtout taw ko ɓeeɗo en jiiɗi bandiraɓe ɓe koreji men nangga yiɗɓe wonde ko jaam dañe toon ko mbiyata cessez-le-feu fo dañi kono ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o yiɗa haalde ka ɗon haala ɗum noon e tungnade kadi habaruji gumiri toon hannde tungnade habaruji gumiri toon hannde ko haali mbi wonde ko Israël naɓe mbawi bombude hannde école aji ɗiɗi kadi toon to Gaza City ene wayno ɓe mbari kene wona 30 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ngannduɗa déplacinoɓe arnoɓe sornade e nokkuji gonɗi sonto saraji école ɗi ɓe mbi wonde ene wayno ko 70% e yimɓe waraɓe toon ɓe wuuro wiyetengo Hassan Salam e Nasser school ɗum ɗo fof en mbi ɗum ɗon ko sukaɓe ɗum noon e wayno ko so ƴeftama yimɓe temedere 80 hen waraɓe ene wayno ko sukaɓe hono kanko président Iran Masoud Pezeshkian ene wayno ko neɗɗo cuɓaɗo ko sakkiti ko henno pour yo arde toon to Iran kanko warmo hande e wawde wiide wonde ko kamɓe Iran maɓe mbatto surtout toñague mo ganduɗa Israël waɗi to leydi mabɓe arde ha e nder Téhéran ene wara goto e ardinoɓe Hamas biyeteɗo Ismail Haniyeh o haaldi ɗum koye ministére affaires étrangères mo Jordanie garnoɗo toon to Téhéran donc hande noon to banggue maayo ene wayno ko kamɓe Amérique batuji mabɓe nene continue ne paye toon ɗiɗon batuji noon ko baɗɗi avion ngaji bombardier ji kono baɗɗi kadi systéme défense ɗum noon e wayno ko tungnade tan ko faama Israël wi wonde ken ɗamini kamɓe Iran Hezbollah en e Houthi en maɓe mbaw attaque en même temps hawnaki ɓe mbasa vellidde lawol gotol kono ɓe continue o attaque o moto o mo hirnaki funnaki e rewo worgo ɓe mbawa kamɓe koye maɓe wadde coordination ɓe mbawa bombardude Israël ɗum woni ko haalte ɗum waɗi donc ene wayno Israël wi oɗo saha joni fewnti pour défendre hoore mum mais aussi pour so tawi kala janɗo mum kañum hoore mum wawata ɗum ɗo fof koɓe kalata ko fof ko ene wayno ko sibabude ɓe jogui garantie États-Unis wi wonde ko kala memɗoɓe kañum hoore mum ma walluɓe défendude leydi mabɓe kamɓe Israël e tungnade kadi halluji hono kanko ministre défense mo biyeteɗo Lloyd Austin habaruji men international jahaten toon ko toon to Moyen-Orient ene wayno ko ha hande ko fayre mawde woni toon to diwan gonɗo Moyen-Orient ene wayno sibabude ɗaminede hono kamɓe Iran walla yimɓe ɓe ganduɗa groupe aji liggottoɗi mabɓe kamɓe Iran wawde yidde wonde attaque de Israël ɗum noon ko ene wayno ko délégation ngaji nen continue ne doga hakkude ƴewde jaam hakkude par exemple surtout kamɓe Iran naɓe e kamɓe Israël naɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko e ñalawma hono kanko ministre des affaires étrangères mo Jordanie o yettima toon to Téhéran o wawi kadi haaldude cuɓaɗo ko sakkiti ko henno yo won président gouvernement toon to Iran ɗum ɗo fof ko ƴewde wadde maslaha beele Iran ne wasa attaque de Israël eyyi ɗum noon ko ɗum woni ko haalte ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères mo Jordanie e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko Benjamin Netanyahu gueɗe ɗe waɗata ɗe oɗo saha joni wona gueɗe balloje pour ko fate jaam yo dañe toon to Palestine e surtout ene continue waɗa gueɗe ɗe ganduɗa ene wara yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe ardiɓe Hamas walla ardiɓe Palestine walla ardiɓe Hezbollah ɗum ɗo fof ko provocation ngaji ko ɗum ko même kadi haala hono kanko président Joe Biden e nder konngol ngol haalde kanko Benjamin Netanyahu tungnade kadi haalluji gumiri toon to Maison Blanche o wi wonde ko Benjamin Netanyahu gueɗe ɗe waɗata ɗe oɗo saha joni wallani peeje dogateɗe pour yo jaam dañe toon to guerre gonɗuɗo hakkude Israël e Hamas surtout continue ne wiide
continue toujours ene wara yimɓe ɓe ganduɗa ene taw ko ardiɓe Hamas walla même bombardude nokkuji ɗe ganduɗa en taw ko civil en goni toon. ɗum woni ko kanko président Joe Biden haali ko fama tan kadi toon to Israël ene wayno ko kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa koreji mumen e nangga oɗo saa joni ɓe jogui mettere mawde kadi kamɓe koye mabɓe gumminima joni peeje goɗɗe pour wonde ko famɓe ene wayno hankkadi ɓe mbi wonde koɓe paami wonde ko Benjamin Netanyahu wondaka yimɓe mabɓe nanggaɓe ɓe wondaka même hay yimɓe civil en warateɓe soit Israël naɓe soit Palestine naɓe warateɓe kañum wonda tan koyo guerre continue par ce que ko intérêt ji mum personnel. ɗum noon e wayno ko seppoji kadi nene continue wadde toon to Israël surtout taw ko ɓeeɗo henne jin bandiraɓe ɓe koreji men nangga yiɗɓe wonde ko jaam dañe toon ko mbiyata cessez le feu dañe kono ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o yiɗa haalde kaɗon haala. ɗum noon e tugnade kadi habaruji gumiri toon hannde ko haali mi wonde ko Israël naɓe mbawi bombude hannde école aji ɗiɗi kadi toon to Gaza City ene wayno ɓe mbayri kene wona 30 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa déplacé noɓe arnoɓe sornade e nokkuji gonɗi son saraji école ɗi ɓe mbi wonde ene wayno ko 80% e yimɓe waɗaɓe toon ɓe wuuro wiyetengo Hassan Salam e Nasser school ɗum ɗo fof en mbi ɗum noon ko sukaɓe ɗum noon e wayno ko so ƴeftama yimɓe temedere 80 hen waraɓe ene wayno ko sukaɓe. hono kanko président Iran Masoud Pezeshkian ene wayno ko neɗɗo cuɓaɗo ko sakkiti ko henno pour yo arde toon to Iran kanko warmo hande e wawde wiide wonde ko kamɓe Iran mabɓe mbatto surtout toñague mo ganduɗa Israël waɗi to leydi mabɓe arde ha e nder Téhéran ene wara goto e ardinoɓe Hamas biyeteɗo Ismail Haniyeh o haaldi ɗum koye ministére affaires étrangére mo Jordanie garnoɗo toon to Téhéran. donc hande noon to banggue maayo ene wayno ko kamɓe Amérique batoji mabɓe nene continue ene paye toon ɗiɗon batoji noon ko baɗɗi avion ngaji bombardier ji kono baɗɗi kadi systéme défense ɗum noon ene wayno ko tugnade tan ko fama Israël wi wonde ken ɗamini kamɓe Iran Hezbollah en e Houthi en maɓe mbaw attaquede en même temps hawnaki ɓe mbasa vellidde lawol gotol kono noon ɓe continue o attaque o moto o mo hirnangue funnague e rewo worgo ɓe mbawa kamɓe koye mabɓe wadde coordination ɓe mbawa bombardude Israël ɗum woni ko haalte ɗum waɗi donc ene wayno Israël wi oɗo saa joni fewniti pour défendude hoore mum mais aussi pour so tawi kala janɗo mum kañum hoore mum mawat ɗum ɗo fof koɓe kalata ko fof ko ene wayno ko sibabude ɓe jogui garantie États-Unis wi wonde ko kala memɗoɓe kañum hoore mum ma walluɓe défendude leydi mabɓe kamɓe Israël e tugnade kadi halluji hono kanko ministre défense mo biyeteɗo Lloyd Austin. toon to Venezuela hande wayno ko leydi ndi deƴantaw tugnade kadi e habaruji gumiriɗi toon ko radio France international haali wi wonde ko résultat ji woteji mbaɗnoɗi ñande 27 lewru juillet ɗi ene wayno hande kolluɗi wonde ko kanko président Nicolas Maduro ko kanko gagni tugnade kadi e goɗo goomu laamu gonɗo toon to pirɗi woteji ene wayno tugnade e habaruji ɗi ganduɗa Union européenne ko haali mbi wonde ko kañumen koye men mbawa heftinde ɗiɗon woteji e ɗum noon sibabude ɓe jiyani hay preuve goto pour wonde ko kanko campagne makko walla yimɓe makko kanko Maduro walla yimɓe o ɗo goomu gaddi pour wiide wonde ko ɗum ɗo woni résultat ji ɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe opposition eɓene continue seppoji mabɓe ene wayno ko oɗo saa joni yimɓe hewɓe puɗɗima reconnaisse deɓe mbi wonde ko kanko wonɓe opposition surtout henne kanko Edmondo ene wayno ko kamɓe gañi woteji non seulement Union européenne mais ene waɗi leyɗele ko hen États-Unis ene ko wayno leyɗele kadi gonɗe toon to Amérique centrale kañumen ɓuuri oɗo saa joni ko hoolade wonde ko kamɓe opposition gañi woteji ɗi. toon to Mali e tugnade habaruji gumriɗe hande radio France international hono kamɓe laamu militaire uji gonko toon ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi hande awɗo ñalla dimanche 4 lewru août hitande ujunnaji 224 ɓe mbawi tajje kala jokkodiral gonnogal hakkude mabɓe e Ukraine ɗum noon ko relation ngaji diplomatique ɗum noon ko sibabude kamɓe Mali naɓe eɓe takki wonde ko Ukraine naɓe kañumen koye mumen jeeya e yimɓe wadɓe heblude ɓeɗo wat boniyankoɓe yannoɓe toon hamnoɓe militaire uji mabɓe toon to ha yimɓe heeɓa maayi hen e surtout kadi ha yimɓe mercenaire uji jeeyaɗe e groupe Wagner maayi hen ɗum noon mayirɗe lewru juillet wonno
donc ne wayno ko sibabude ɗum ɗon kamɓe gouvernement transition gonɗo toon ɓe mbi wonde koɓe pedditi kuppude relation ngaji mabɓe ɗum noon ko à partir de hannde kala relation ngaji diplomatique ɓe joguino e Ukraine tumnade kadi joguiɗo konngol gouvernement mabɓe transition biyeteɗo colonel Abdoulaye Maïga. Toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko gardiɗo laamu leydi Sénégal ɗum noon caggal pottidiral ngal waɗi e ɓeɗo sukaɓe rewɓe gañinoɓe koɓe mbiyata prix lauréat grand théâtre mo mbiyata national Doudou Ndiaye Coumba Rose toon to Dakar e wayno o haali o wonde ko hono kanko Ousmane Sonko mo rentine kala école aji gonɗi toon to Sénégal pour hadde sukaɓe rewɓe murnaɗe walla kala suka debbo murniɗo naatɗe ɗiɗon école aji ne yaltine ɗum noon ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗino hitande ujunnaji 2019 taw ko sukaɓe janggannoɓe toon to école institut Saint Jean d'Arc gonɗo Dakar taw kañum hoorema oɗon saha ne wanno wiide wonde ko kala neɗɗo janggo e oɗon école il faut ko ara taw hoore mum murnaki ɓeɗon sukaɓe oɗon saaha ene wayno jaltina e oɗon école kono ene wayno oɗon saaha ene wayno ko maslaha waɗan walla kaldigal waɗanom hakkude wonɓe e oɗon école e kanko gonnoɗo oɗon saaha ministre toppitiɗo ko fati éducation national ha ɓeɗon sukaɓe rewɓe gartira e konngol makko noon kanko Ousmane Sonko wi wonde ko won gueɗe won ɗe ganduɗa henna mbawa oppede ɓenne e ndiɗo leydi so tawi ko Europe eɓe jogui peeje mabɓe noɓe gurdiri eɓe jogui modèle aji mabɓe eɓe jogui donc gueɗe ɗeɓe jiiɗi wadde e gurdam mabɓe mais ɗum ɗon ko kamɓe jeeyi kono ɗo e Sénégal en potani jabde wonde won gueɗe won kadi mbaɗe nder école aji surtout hadde sukaɓe rewɓe ɓornade ko wiyete voile murnade taw koye ndiɗo leydi Sénégal ɗum noon ko kanko premier ministre mo Sénégal haali ɗum kanko Ousmane Sonko siftini on tan Sénégal ko leydi julɓe à 95% kono ɗiɗo école aji kaaleteɗi ene wayno ko guila hitande ujunnaji 2011 ɗiɗo école aji ko ɓuuri hen hewde hen taw ko école aji catholique en walla chrétien enen dogano wiide wonde ko kala yimɓe ɓe ganduɗa en murnotoɓe mbawa janggude ɗiɗon école aji oɗo sahaji noon kanko Ousmane Sonko wi wonde ko kala école walla kala mo nokku janggueteɗo mum ɓe tini ene waɗa ɗeɗon gueɗe ne haɗa ɓeɗon sukaɓe murnade walla kala murniɗo ne wiye henna yo yaltu ɗum noon maɓe mbaɗe muɗum sanction ngaji ɗum noon ko tumnade kadi habaruji gummiri to agence Anadolu gonɗo toon to Turquie. cakkitoɗen habaruji men ko toon to Mauritanie nde caggal nde kanko Moukhtar Ould Ndiaye ɗum noon ko kanko wonno chef d' état major mo leydi Mauritanie caggal nde noma kanko e hoore makko yo won premier ministre toon to leydi Mauritanie hono kanko Biram Daoul Abeidi ene wayno e nder konnguli ɗi o winde Facebook o wi wonde ko toɗɗogol oɗo Moukhtar Ould Ndiaye yo ardu leydi yo ardu gouvernement toon to Mauritanie o ɗum ɗon hawanaki koko peeje moƴƴi kadi wallude leydi ndi yaltude kadi domination banggue ɓiɗɗo leydi ndi joguino hen e surtout kadi yimɓe joom kalis en wonɓe toon taw ko jaaɓe régime gonɗo toon to Mauritanie ɗum noon wayno ko kanko Biram Daoul Abeidi wi wonde ko eɓe ɗamini hawnaki ke nomination oɗo e surtout oɗo ardade gouvernement toon to Mauritanie ma wawa wallude leydi ndi kadi habde ko wiyete corruption e wallude kadi kaldigal wadde toon to Mauritanie e wallude kadi parti laamiɗo leydi Mauritanie o kañum hoore mum ɓaddodirde mum e parti ji opposition walla kadi uddidi kadi tinde hon parti ji won e surtout hokkude parti ji won de récépissé ji men pour beele mbawa continde wawde liggade e nder leydi Mauritanie e ɗum noon surtout en o haali hen surtout parti makko biyeteɗo RAC e parti ji goɗɗi taw ɗiɗon parti ji fof ene jeeya e alliance makko mo joguino pour hitande ujunnaji 2024 pour wonde président ɗum noon ko kanko Biram Daoul Abeidi siftini toon tan Biram Daoul Abeidi ene wayno ko kañum hoore mum ko neɗɗo mo gonɗinano ni wonde ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani kanko gagni wotiji bannoɗi toon ñande 29 leydi juin e kadi ene wayno ko kanko hoore makko wino wonde ko o heftinani hono ko Mohamed Cheikhul Ghazouani o kañum woni garde leydi ndi kono ko wawi wonde fof ene wayno ko omo namdi kanko hoore makko mo ñaagui ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko oɗo sadio no wiyomo werti juuɗe makko pour kala ko wiyete dialogue beele mo wawa jeeyede hen beele kadi leydi ndi ɗum no wawa wawde wallude ɗum e yarude yesso. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko dimanche hawri ko 4 lewru août hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha jankore on jarama.